weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to jewol rewo to jewol worgo to teccan to awoynade to jingue jeeri to mareysa to lobbudu barogala to lojolo to sinto lojolo to mafondu to ɗalhaya to hudallayi to sincan jakiri to agrisa to hoore ñiiwa to tufde makam ko on takkusan jula ha e nder galle elhaja oumar de ha to galle alpha demba oumar sy to luxeyba guural yero e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men te leydi mauritanie gardiɗo météo mo leydi mauritanie o holliri tigui e hita kulu huuli jogaɗi ko fati e ndungu hikka ngu ma yoga e guure tawteɗe e lappol palol dande maayo woni tawteɗe e nder vallée ma heeb ko wiyete yolayru to leydi sénégal ousmane sonko gardiɗo landa pastef ko holliri tigui wonde ñande Macky Sall miiji noddude dadiɓe mum gam arandemo to Ziguinchor ko ñande hen andata waɗi ko fewani to leydi Gambie ma en ketto musidɗo men kodda nene Abou Bah ko fati e jencude subgoji walla ko fati e no yaari subgoji taw ko suɓade mairuji e nder leydi Gambie to leydi Mali colonel Azali Assoumi ko hoorejo leydi Comore ko kañum ardi oɗo saaha joni fedde witende union africaine omo tijja jillu makko e nder lewru juin daratodu ndu to Mali to Bamako lamorgo leydi Mali to leydi Burkina Faso teskama tuggi altine fayi alkamisa fodde kene ɓuuro capanɗe joyo neɗɗo taw ko jamboreɓe mbarama e janguji sebbitiɓe mbaɗi e nder leydi he to leydi Tchad kene wona lewru joni jaam ala e nder région biyeteɗo Logana oriental ko janguji muusi tawete toon to leydi Soudan colonel Al Buhari gardiɗo leydi Soudan e oɗo saaha joni o waɗi nomination ngaji kessi e gardigo ko leydi ndi foof noon koye mbadi tekkinde nden ka e kisal makko habruji men joolam jaɓerima en jaaha to leydi Russie to leydi Ukraine to leydi Iran to leydi Espagne bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalwal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko laabdo reedu malaɗo wune mo Allah luɓiri hande gandal cafrowo ha sella ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirola wonduɓe kista fibrom ɗo gam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Djiby Sy ene yawrene worɓe ustaraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen e on fannu kadi omo jogui leɗɗe biyeteɗe muuɗa hirda ko leɗɗe goragu ƴettata joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum sappo e tati fini yaltayma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo o so tawi a ƴettiɗe en leɗɗe sappo e jeenere fini yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo o waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a waɗino wirumani ko famdi kala temedere rafi ene yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen ɓe arsigaji men tippi ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usura bawɗe neldede kala leydi e kala continent ɓeydoje arsigaji e pirtoji dabaruji ceerno Djiby Sy ko laabdo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino safroma ha mbiya weng tawa hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen wonduɓe rafiji yiiliɓe ha tampi ne jirli ha tampi jokkodire ceerno Djiby Sy joni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko wonema ha mbiya yoni so tawi noon ko tawteɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu jugoyoɓe dirte listikar dendagal leyɗele ñamoje franc CFA noon ko temedde nayyi woni 2000 francs kala jiɗɗo waddene listikar noon saɗa yiɗi neldude kalis waddinede listikar ceerno Djiby Sy ne jogui numéro Wave e numéro makko Orange Money ko 77 653 03 67
ceerno Djiby Sy ne tawi oɗo saaha joni e nder leydi Sénégal to wuuro wiyetengo Thile Boubacara kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Djiby Sy so tawi koto leydi Sénégal 78 163 24 82 so tawi noon ko yimɓe hebde to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum wonde base makko to Nouakchott ne golle ne tawi ɗon min ñoko biyeteɗo Alassane Sy ceerno Alassane Sy numéro mum téléphone ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malla ɗo woni mbadden dando faade makko. Kura ko koddiɗo belɗo hen bange jawɗo bomde so tawi mbaɗɗa hena ko matériel mo moƴƴani comptoir français de électricité ari e dow moɗona addani mon ko produit moƴƴo matériel original giwɗo toon to leydi France taw kadi an gonɗo e mahango guila e galle ma ha e batimaji maɗa jumaji e jamaji kala ko mahatona son jokkodire comptoir français d' électricité mawon keɓen hoolare timmude no feewi an mahaɗo galle mum aɗa waɗi hen kalisaji ha heewi aɗa itti ɓoggi coura ɗi moƴƴani walla contact uji goɗɗi aɗa waɗi hen saaha kala ene bonna matériel uji maɗa ene suma lampaji maɗa jokkodire comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare comptoir français d' électricité tawete koto Dakar lamorgo leydi Sénégal to Kermassar tabande temedere hakkude mum e Auchan koni henna sifori so tawi ko comptoir français d' électricité so tawi jiɗɗa ko modulaire uji moƴƴi jokkodire mabɓe disanteur uji moƴƴi différentiel uji moƴƴi table électrique kononne kadi lampaji e ampulaji kala couleur mo jiɗɗa aɓe jogui taw kadi ko lampaji leernoji hakkude galle ha bedda kala hen no jiɗirɗa projecteur uji moƴƴi aɓe jogui ɗumena ko nonne kadi ɓoggi vidéo surveillance jiɗɗo wadde ɗum e galle mum aɓe jogui hen kala ko jiɗɗa les botaji moƴƴi kala hen ko jiɗɗa sa jokkodiri e comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare cumoji ɗi ene keewi e kala saaha lampaji ɗi ene cuma firgoji ɗi ene maasa kono kadi sa jokkodire comptoir français d' électricité a moosat ha tina a heeɓi ko laaɓi sa yiiɗi jokkodirde mabɓe mbatta ko 00 221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02 musidɓe tedduɓe jaɓanena comptoir français d' électricité e dow meɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoyre-biir nogas lewru duujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tati habruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nate ɓosoje ko beñi men sehil men Saydou Abou Bah hono no mbiruɗen en gardidi kabruji men koto leydi Mauritanie putorɗen landa wiyeteka espoir Mauritanie tawi ko gollottoka e landa fride ɓe kolleri tigui wonde sumgoji baɗoji ɗaminaɗi wadde kay ñande nogas jeetati lewru gonɗen ndu e mbadi deuxiéme tour woni dawal ɗiɗi ɓala ɓe kolleri noon kamɓe ɓe mbaɗi erago faade dendagal yimɓe mabɓe to goni eto mbawi wonirde kala jeenoɓe e landa ka e wonduɓe e landa kaɓe kala nde mbawata wonande ɗiɗon landaji taw ko landaji lunda woni opposition ɓe erima noon kala to landa lunda to ɗaftodir toon kay e landa laamu ka woni insaf nde yimɓe mabɓe mbawata wonande kayen kan landa lunda haɓe mbawa hebde polgu woni tigui ɓe jinga landa laamu ka hono holiri kamɓe ardiɓe ka ɗon landa wiyeteka walla diɗa landaji bitegal espoir Mauritanie so tawi noon ko landaji lunda ɓurɗi mantinade ko fate jahoji dawal ɗiɗi ɓala woni deuxiéme tour ene tawe hen landa tawassul e landa wiyeteke swaba e landa wiyeteka front e AJD MAR ko ñande nogas jeetati lewru mai gonɗen ɗum wonata sumgoji deuxiéme tour woni dawal ɗiɗi ɓala taw ko sumgoji e nder jokli leydi
leydi Mauritanie ha joni koy on fannu keddoɗena teskama noon dendagal commune aji tawetiɗi e nder région Matararza ko landa insaf kañum tigui ɓafti toon dendagal commune aji ɗi kala ko kañuma heeɓi polgu maire uji ɗi kala e nder commune aji nder maire uji ɗi kala dendagal maire uji e nder région de Trarza ko landa insaf woni landa laamu ka ko kañuma heeɓi toon polgu e nder commune Ros en dokki yeru insaf heeɓi toon e nder temedere kala 40% so tawi ko mairie Zidride El Mugreni toon ɓe keeɓi plus de 50% ha joni koye leydi Mauritanie keddoɗen e on fannu ha joni keddoɗen to Nouadhibou sini woni catala woni commission électorale nationale ɓe kolliri tigui wonde caggal kay nde gasi ha laaɓi limore limde kay ko fati keesuji bureau de vote e nder Nouadhibou tawama ko candidat landa El Karama hono biteɗo Qasim Wula Bellali ko kañum toon heeɓi toon polgo kañum heeɓi polgo ardade mairie nde Nouadhibou ko kanko lappi candidat insaf woni landa laamu ka Wula Bellali noon teskama o heeɓi toon ujunnaje 7 e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e goho kartala ene qime noon e nder temedere kala 28,80% rewi e makko noon ko mbiri landa insaf hono biteɗo Ahmed Wul Katri on ari deuxiéme on heeɓi ko 23,32%. landa AJDMR kañum ari tataɓo woni troisiéme ɓenne e nder ɓenne keeɓi toon ujunere temedde jeetati capanɗe jeegom e jeenayyi kartala ene qime ha 9,89% e nder sumgoji he so tawi noon ko tode participation teskama tigui yimɓe jalti no fewi saabu e nder temedere kala capanɗe jeeɗiɗi piccal capanɗe jeetati e ɗiɗi % woni 72,82% yalti kay ko fati e ɗiɗon sumgoji ha joni koyo on fannu keddoɗen to Ɗalhaya commune de Talhaya ko commune kesso ko hikka sosa on commune sosa caggal kayde likseba gorgolo wontuno département o noon jogui ko commune aji 4 e nder ɗin commune aji 4 ne tawi hen commune mo Talhaya to commune mo Ɗalhaya noon ko landa IDP ko kañum lappi toon landa insaf ka so tawi noon ko mbiri gembiniɗo landa IDP ka kanko heeɓi polgu omo wiye Dia Alassane o ɓuuri lollide ko Alassane Diayel ko kanko heeɓi toon polgu tawa ko polgu lamgu ceera yeeso biyeteɗo Dia Yero Samba gembaniɗo landa insaf ka to likseba gorgol noon ko hikka watta département mbiɗen sumgoji sarɗiji ɗin to landa sumgoji maire uji ko landa insaf woni landa laamu kam heeɓi toon polgu so tawi noon koto banggue sarɗiyeji to noon ko deuxiéme tour ko kan Mohamed Abdoulaye ɓuuri lollide Makan ko kañum yeehi dawal ɗiɗi ɓala o yaadi toon noon koye mbiri landa IDP siftini ɗon ko ñande nogas jeetati lewru gonɗen ɗu wonata ɗiɗon sumgoji tawa ko deuxiéme tour ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ministére de la justice mo leydi Mauritanie mon holliri tigui wonde ɓoyata ɓe juɓɓina ko fati e kawguel noon ko yidde kay heblude walla ƴettude yimɓe nogas taw ko magistrat woni 20 magistrat waɗoɓe kay heblu mumen to école nationale d' administration woni ENA kawguel ngel noon waɗata ko ñande jeetati lewru juillet 2023 sanga 8h to ENA to ene bisma noon dendagal ɗon kawguel dendagal kala Mauritanie najo kay taw ko joguiɗo jaarowo duuɓi nogas joyi ko famdi kala ha yetto duuɓi 4 e joyi ko ɓen woni bismaɓe e ngel ɗon kawguel ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono mbirɗen gardidi kabiruji men halfinaɓe ko fate ɓeto weeyo woni météo ɓe kolliri tigui wonde région des vallées woni lappol palol dande maayo ngol leydi Mauritanie ene huula kay e ndeɗo hitande hikka e ndungu tijjango hikka ngu ene huula tigui ma toɓoji kewɗi ndiyam jaaduɗi e yoolaru ma wattona ɗum noon ko directeur général météo hono seno Sidi Wula Mohamed Lamine kañum ɓayini oɗon kabaru ɗum noon eɗen mbiya tan dendagal tawateɓe lappol palol dande maayo woni nder vallée kala ɓe mbawata ƴettude peeje kay ɓewde tikkinde ndenka ko adi ko ndungu ngoni ara ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal aljuma hanki Ousmane Sonko ko kañum wonno invité woni koɗo galle jayde witende Walfadjri o junnima no fewi noon e alhaali kay ko fati hakkude makko e
e oɗon ɓosowo to nder oɗo ɓosowo biteɗo Adji Sarr o haali kadi ko heewi ko e oɗo saaha joni o haali kadi ko heewi o haali kadi ko heewi kay ko fati kay haadimo notoyade tribunal ko haadimo kay notoyade e tribunal e oɗo sta Dakar o haali kadi ko addanɗimo e oɗo saaha kala ko addinimo ɗuhoyade woni moftoyade to Ziguinchor e nder Ziguinchor o wi noon addanimo ummade Dakar ko bone kay e kala saaha so procès makko fandima yimɓe hewɓe taw ko dadiɓe ene keewi wadde barakaduji woni tigui nuldede ha heewa yeeso galle makko o fofata ko ɗum saabi noon e oɗo saaha joni miijo ardimo kay nde o yahata Ziguinchor o won toon kay o holliri kadi so tawi condition ngaji sécurité makko mbaɗaka ha timmi ɗum noon hay goto wawa wadde feere kay haw wawa yaade to ummade Ziguinchor noon to yaade to tribunal mo Dakar Sonko holliri kadi so tawi Macky Sall ko gorko yo arto Ziguinchor yo aranmo to Ziguinchor walla nela toon koninkoɓe yo garanmo toon o holliri kala nde Macky Sall waɗi ɗum ma o andina Sénégal naɓe kala walla ma Sénégal naɓe kala gandina Macky Sall wonde ko waɗi ko fewani ɗum noon ko konngudi makko o wi kadi wonde Macky o holliri noon e oɗo saaha joni kanko koto Ziguinchor woni so tawi kayyaɓe namde mama so tawi mawo notoya ko fati e ñawore o holliri noon so tawi condition ngaji makko ɗi kay mbaɗaka ha timmi o jogorani yaade ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeeno to Patou Louga goto nangama goto kay e nangama tawa ko gollotoɗo e nangowo juutiji woni taxuji municipal tumaɗo kay ko wiyete pédophilie woni tigui yidde yaltidde e cukalon nde won toksan kono jontani rewede nangama noon o ɓenninama yeeso kaso noon o yinno yande koye cukalel dewel jarawel duuɓi sappo e ɗiɗi caggal kay nde o ari galle ngel ɗon cukalel tawi tigui jinnaɓe moma ngala ɗon ko kamɓe ɗi tan o telde cukalel ngel o noddi ɗum nder suudu makko gam yidde bonnude cukalel ngel funtude ngel yam yidde bonnude ko ɗon cukalel ngel heeɓi fartange kay furtade dogui moltoyi to galle gendarmerie tawateɗo sara galle mabɓe oɗo saaha joni noon ko cukkanko babiraɗo mo tawe tigui e nder kaso to Ziguinchor paɗena to Ziguinchor sukaɓe tato tawama ina maayi e nder oto goto to Bignona e sinoma ene sikka noon wariɓe kay ko ngakkede hendu fofango woni ko wiyete asphyxie ene sikka ko ɗum yooɓi pittali mabɓe enquête noon udditama hen beele ɗum ɓeydo labde oto o noon tawake tigui kene dari yeeso galle goto to Darou Salam Chérif e nder département mo Bignona ɗum noon wanno ko guila ñande sappo e jeetati lewru duujal ndu gendon ndu sanga 22 heures woni 10 heures jamma ko chef du poste militaire mo Karong kañum tigui Karong commune mo Kataba département mo Bignona kañum tigui haɓri ɗum commandant de brigade de gendarmerie mo Jululu sukaɓe tataɓe kala noon ko worɓe hen ɗiɗon jarata koye duuɓi nayya battowo tataɓo o ene yaara e duuɓi jeenayyi eno yaara duuɓi jeegom koɓe majjunoɓe noon oɗo saaha kala koɓe ronkanoɓe yitede mbiɗen ɓe tawama ɓe mbasi pittali mabɓe kamɓe tato kala e nder werla goto enquête nana uddita hen ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni yen ha to Rufisque kikiɗe hanki sanga 18 heures ko tana musɗo waɗi to nokku biteɗo jakirata ene tawe e nder commune mo Sangal kam ko oto feri toon cukalel tuksol jaroyde duuɓi ɗiɗi ko hen guela heddi gendarmerie udditi hen enquête muɗum goski cukalel ngel noon nawama to morgo dispensaire walla suudu safride mo Sangal kam losgoji jaaƴi udditama hen ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeena ha to Ziguinchor jabbuɗen musidɗo men sehil men Amadou Sa Kébé assalamu aleykum rahmatullah. Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ghalii Abuu Bah salmitama e dennangal to weltare TV kabaruji garanɗen ɗo jeeta ko nema Kajoor ina wayno to galle Ousmane Sonko e hoddiɓe makko hoddiɓe ɓeydi kulliti kamene gonde caɗele nde ɗo yontere jehata hajuji men wona jamma wona ñalawma sécurité ala e mumen ɗum kadi ina wayno gaz beddeteɗo o ina naata e galleji mabɓe ɗum noon hande eɓe tampino feewi eɓe ñaagui oɗo projet yo wat ko ɓuuri yawde yaccade haaɓe mbawa dañde holɗum ɓe mbawa yaade hajuji mabɓe ɗimi welguel kanko Ousmane Sonko holliti kanko de mawo yaha o notoyo kono noon hay goto arantama ko kanko tan an woka makko
ɗimiwel ngel kadi o waɗi sarɗi so yettimo o haali o woppe o hoota galle makko so ronki ɗum waɗaka ɗum ɗo kanko yahani hande o yahani janggo ina wayno wiyanoma o yaltino e galle makko o waɗi jubilé e beddaji ɗum on kabaru wodani o dari koye galle makko ndeno yalti ɓe mbiyamo sonko sonko hulata dogata ni de woni koɓe kaali kabaru kaaleteɗo réseaux sociaux ɗum wodani kabaru goɗɗo ene yaaha e réseaux sociaux tiktok wiyede Siri Muntaga kanko oɗo ceernajo Mauritanie o neeli président de la république ga e gouverneur Casamance Ziguinchor yo woppu Ousmane Sonko on kabaru kadi wodani yo yimɓeɓe gandu ɗum ɗon ɗimiwel ngel en jehen to e Bignona holko kewi toon policier ASP kanko de Badian Kotonaɓe galle Famara Camara o wiyete ko Mouhtar Camara jamma ina wayno wuyɓe garno e nder galle he o yalti o feewe wuyɓeɓe juumo paaka nde yimɓeɓe garata ndondima haade mum yettinde hôpital Bignona ina wayno ruttima e joommakko wuyɓeɓe noon jiyaka sen ummima ɗon jehen to e Jululum eɗen gandi ko kewno toon e lycée Jululum professeur uji nannoɓe e nder école tawi toon professeur no jangguina mbi yo woppu sukaɓe sécurité ala e leydi he ɓe mbaddi pooɗe nduure ina wayno ɓen jaggama ñande altina garowo ɗo o ɓe jogori darade e yeeso juge to e Sédhiou kala ko wawi kewde toon so Allah jaaɓi mamin kaala on garten ɗo e hôpital Lappé holko kewi ɗo henna ina wayno Jamma Sakho kanko de ardi ɗo hôpital Lappé o yeddi haala holɗum kamɓe Pastef naaɓe wiideɓe kala e mabɓe beltuɗo so addama ɗon e école o saframa ha paari o ittat kamɓe dotoreɓe ɓe dokka laamu ngu policier ji walla gendarmerie o yeddi ɗum haw mimi leydi oy kan haala gonɗani kamɓe waɗi ɓe ɗo ko safrude waɗani ɓe ɗo henna Pastef waɗani ɓe ɗo APR waɗi ɓe ɗo tan kamɓe koɓe doctoreɓe holko jaraniɓe e safrude neɗɗo ha para ɓe itta ɓe dokka gendarmerie walla ɓe dokka police kan ɗon haala manifestation baɗɗo o kamɓe Pastef naɓe yoɓe goppu ɗiɗo haalaluji ɓe ngala e ɗiɗo haalaluji hande ɓe ngala e ɗiɗo haalaluji janggo Weltare TV musidɗo Ahmad Issa Keɓe gorko mbotto kabaruji ɗo foɗo radio Zik FM jukkude de Ghalii Abuu Bah yallah koye walde jaam allahumma amina Sidi Keɓe seno mima to Ziguinchor ko ɗon taccitana mayila fallemme payana to leydi Gambie jaɓoñana musidɗo men kodde nene Abou Bah ko fati e sumgoji municipal woni maire uji e ɗo saaha joni tawateɗi e nder leydi Gambie kodde nene Abou Bah assalamu aleykum rahmatullah ko noon tigi Allah jarama hettiyankoɓe Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ko ɓuri tengtude kabaruji men ko kabaru goto tan ko fati sumgoji maire ɗo e leydi meɗen te Gambie ko hande tigi ɗum dawi ɗo hennete kono noon ko teskiɗen tan kewal yimɓeɓe wayani hono noon ene gasa noon ɗo e yesso taw tigi rigui yimɓeɓe jaltino ha nettini ennete hoorejo leydi ndi kanko ɗo weddi to wiyete Makatine Skoya to Banjul wuuro lamorgo ngo e maire sortant biteɗo Rohey Malick Lo kanumne e foɗodirata koye bitede Ibou Faye Talib Amen Ben Souda kan woni maire mo wuuro Serekunda ngo on e foɗodirata koye Bakary Badji kanko Talib Ben Souda ko kanko tigi woni maire mo sortant o ene wayno noon ɗiɗo nokkuji tati ɗi ganduɗa kadi ko badɗi nafoore no fewi woni wuuro Lamorgo ngo e wuuro Serekunda West Coast Region wonani e juuɗe laamu ngu noon yiiɗi tigi rigui ko heptude ɗum e oɗo landa dundiyanke biteɗo UDP United Democratic Party beele ma weeɓan hande hoorejo leydi ndi président Adama Barrow e landa mum ɗum ko ɗo e janggo so hawre welede gueno kono tande mo kala mabɓe erima yiɗɓe yaade muɗumen kala ne mbawata yidde jaam kollira jaam beddiɗo ko kala ya hoota hetto IEC woni Independent Electoral Commission kala ko wawi yaltude e ɗin irnuji de ma en mbaw arde ɗo mbawen habrude ɗum bandiraɓe tigi rigui ɗo hannirta ni ennete kono tan ala to teskiɗen hen taw fitina e ko nandi hen ko denen Abou Bah gam weltare ɓiɓɓe fulɓe Weltare TV ɗo e Serekunda kodde nene Abou Bah golle ma jooɗi peewi sen ummima to leydi Gambie koto leydi Mali paaɗen ñande alkamisa sappo e jeetati lewru duujal gonɗen du jooɗima batu e nder salle de réunion to du ministère des affaires étrangères to Kuluba jonde nde noon bismama e mayre bismano e mayre ko dendagal ɓen witeɓe les corps diplomatique guila e ambassadeur uji ha e consul aji e pelle taw ko pelle international jooɗiniɓe pelle mumen e nder leydi Mali e nder jonde he noon toɓɓe kewɗe ɓamtoje leydi ndi e sous région kala jangtama toon Abdoulaye Diop kañum woni ministre des affaires étrangères de leydi Mali o suuti toon konngudi noon siftinde yimɓeɓe golle payodinde ɗe laamu transition ngu golli eɗi woni e gollude e oɗo saaha joni guila to banggue sécurité ha to banggue haqqe innama aade kala e jokkodiral hakkude leydi Mali e catala bitengal MINUSMA o holliri kadi ɓoyata ma leydi Mali ya ko wiyete sumgoji noon kolliroji tigui
wonde lana transition ka kosti hono duujam hono no laamu transition ngu hollirnoni o holliri non wonde o weltaki laamu ngu kadi weltanaki yoga e leyde e pelle daride kala saha yidde bonnude e herjinde gurdama ha Mali naɓe o holliri ɗum laamu ngu jogorani laamu Mali jogorani jabde ɗum jaɓata ɗum kadi kala leydi wala fedde nde ɓe tini kay ko ɗum woni golle muɗum koɓe haɓotoɓe ɗum ha aduna foof tina wonde ɓe kaaɓi e jomuma ha joni ko leydi Mali keddoɗen colonel Azali Assoumi kañum woni hoorejo leydi Comore e oɗo saha joni mo sawru gorle ko fati e gardigu fedde Union africaine fawe junggo muɗum woni ko tigui on paami kanko ardi fedde Union africaine omo tijja tigui e jillu makko gollal to Bamako lamorgo leydi Mali e ndera lewru juin daratondu ndu ko nden tijja jillu makko taw ko jillu makko gollal e ndera ha leydi he addatamo toon noon ko yidde addatamo toon noon ko ƴewde hol peeje kay laamu transition ngu ƴetti e oɗo saha joni beele sumgoji taw ko sumgoji référendum woni tigui memtade tunorgal leydi ndi ɗeɓɗi ɗi wadde ñande 17 lewru juin dartondu ndu so tawi kay peeje moƴƴe cakkama ha sumgoji ɗi mbawa rewde lawol hano hannirtini so jillu ngu noon laatima ko ngolɗo wonata gadanol makko komo naata e nder leydi Mali guila kaya o laami leydi Comore ɗum wonno ko guila ñande 30 lewru avril 1990 e ngan sanga noon arno e laamu ko par coup d'état woni o derguinno ko laamu para coup d'état caggal ɗum noon subtama laabi tati yo ardu leydi ndi en 2002 en 2006 et en 2019 Azali Assoumi noon yidde muɗum ko yidde muɗum e oɗo saha kay guila kay o ardina ko fate catala bitengal fedde Union africaine guila o ardina fedde nde woni darde makko e jabal makko ko yidde kay addude belditala beele kay ɗeɗo leyɗe tati jowade fedde Union africaine ene jewte tawto fedde nde ɗum ɗe no goni leydi Mali leydi Guinée Conakry e leydi Burkina Faso ha joni ko leydi Mali keddoɗen cérémonie jaltugol ha laaɓa e nder leydi Mali taw ko dadiɓe ɓe hinde mission d'entraînement de l'Union européenne catala bitengal EITM e nder Mali tawi tigui ko rogere sakkitine woni tigui groupe sakket jaltude leydi ndi ɗum waɗi ñande alkamisa 17 lewru duujala gonɗe ɗum firti tigui guila ñande alkamisa faade ñallugue hande hay militaire goto taw ko jeeyaɗo e fedde Union africaine e mbadi entraînement woni catala bitengal EITM tawetake oɗo saha joni e nder leydi he addino cérémonie o noon ko gonɗo commandant du centre d'instruction Boubacara Sadasi wotomo kulikoro hono biyeteɗo colonel Issa Kalogo ene tawtora ko ɗukko cérémonie o kadi commandant école militaire interarmée mo kulikoro e hono colonel Issa Kaloga e dendaga e ɓen taw ko ardiɓe école hoɗe ɓen e yesso ɓen taw ko ardiɓe e yesso ɓeɗon ardiɓe école militaire interarmée mo kuliba e yesso mawɓe catala bitengal EITM hono colonel Issa Kalunga o holliri tigui wonde nder ɗiɗo duuɓi sappo ɗi dadiɓe fedde Union européenne e mbadi EITM jooɗi kay e nder leydi Mali ɓe kebli toon kene ɓuura ujunnaje 5 ko ninke taw ko militaire yoga e mabɓe oɗo saha joni tawi tigui e nder forces armées woni fama taw ko hebɓiɓe heblo moƴƴo no fewi holliri golle paydinde no fewi gollama e nder ɗiɗon duuɓi sappo ha joni ko leydi Mali mimena to leydi Mali koto Burkina Faso paadena ñande alkamisa ɓenuɗo seɓɓitiɓe mbaɗi jangu mumen janguji jokkodirɗi e nder guure tawateɗe to rewo leydi ndi to rewo leydi ndi e mbadi kay e tawa kadi ko mbaɗi jangu ngu noon ko sanga 5 heures subaka woni sanga juulala salatu ɓe jani noon koye nder ɗeɗo guure tati wuuro wiyetego Pelle e wuuro wiyetego Zanna e to wuuro wiyetego Nongo Foyre ɗeɗo guure kala janama e tawe kanje kala e nder région mo Yantega to rewo leydi ndi fodde nogas e joyi neɗɗo mbarama e nder ɗeɗon guure tati teskama noon tuggi altine fayi kay alkamisa ɓenuɗo jihadiste en mbaɗi janguji mumen kewɗi e nder leydi he ko famdi kala fodde capanɗe joyi neɗɗo koɓe jooɓi pittali men tuggi altine faya alkamisa koto leydi Tchad paaɗena kenen wona lewru joni jaam ala to province biteɗo Loggon oriental ko sagataɓe joguitiɓe ɓeɗa toon e kala saaha janguji mumen ñande aljuma hanki o noon ko canton mo andum kañuma yana guure tati duppama toon ɓe jani kadi e église ɓe jaadi dendagal kake ɓe tawno toon
noon ene tawe ɓe mbaɗi toon yimɓe jeeɗiɗo e nder ɓen yimɓe jeeɗiɗo waraɓe ene tawe hen joom wuro ngo wuro witego andumde tawe hen janggo ngu noon waɗi ko justu kay caggal de délégation laamu transition ngu arno toon yettinde duwawuji mumen e janggu bannogu toon ñande alarba sappo e jeeɗiɗi lewru mai e ngan sanga sappo e jeegomo neɗɗo mbaranoma hen militaire uji noon diddino e ngan sanga wat boniɓe ɓe mbawino riddeɓe ɓe mbari hen jeegomo ɓe teeɓi jeetato woɗɓe ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Burkina Faso ko to leydi Tchad ko to leydi Soudan paɗena to leydi Soudan noon guerre musɗo ha joni ne jokki e nder Khartoum lamorgo leydi Soudan ha to wuro witego Darfour région de Darfour ha to rewo wuro witego Kordofan kala e oɗo saaha joni ko haare musde guerre musɗo woni toon hakkude ɓeɗo général uji ɗiɗi taw ko foɗidiroɓe gaddigu laamu ngu foof noon haɗani l'homme fort gaddiɗo leydi ɗi hono général Al Buhari o waɗi nomination ngaji kewɗi e nder armée he gam yidde tekkinde ndenka makko ɗum ko aljuma hanki o suɓima biteɗo Malika Agor o waɗi ɗum e oɗo saaha joni vice président woni numéro 2 conseil souveraineté woni cukko makko noon ɗum noon ko caggal kay nde wonno limoji hono général hemdi o ɓey hono biteɗo hemdi o ɓeydi kadi tekkinde nden ka tarinde makko saabu woni entourage makko o suɓima général biteɗo Samsidine Kabasihi o waɗi ɗum o nomi ɗum cukko chef d' état major ko noon kadi o wonno porte parole makko guila kayɓe nder guinno laamu Oumarel Bessira o suɓima kadi général Yassir Al Atta on nenomama assistant hono général Esmaydine woni cukko chef d' état major on woni adjoint on woni tigui assistant muɗum ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar ha joni to leydi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to ɗum mima to leydi Soudan paɗen ko kabaruji men jolam jaɓeri koto leydi Russie puɗorteɗen to leydi Russie caggal kay nde Washington ƴettino sanction ngaji taw ko sanction ngaji musɗi faadi kay fawde e leydi Russie aljuma hanki o laamu leydi Russie kañum enne holliri wonde joftigo muma gon joftigo noon ko ɓe ɓaƴini ngol doggol e waɗi kene qime ha temedde joyo neɗɗo ɓen yimɓe noon taw ko Amérique naaɓe kamɓe kala noon ko waɗaɓe interdit naddeɓe e nder leydi Russie ɗum noon e nder ɓen ngol doggol temedde joyo neɗɗo Amérique naaɓe ne tawe hen Barack Obama mennoɗo wonde hoorejo dowlaji dentuɗi Amérique koto leydi Iran paɗena aseda hande o leydi Iran wari neɗɗo goto ñawanoɗo taw ko tañonnoɗo ñawore wango o ñawira noon ko jeeyede kay e réseau taw ko réseau trafic d'être humain woni mbaɗo trafic yimɓe kanko ardi noon oɗon réseau ko adi komo ware noon ñalawma hanki o yimɓe tato taw ko nangganoɓe e sippoji bannoji caggal hollide metti mumen e mayde wargo biyetenoɗo suka debbo biyetenoɗo Mahsara Amirin ɓen tato ñawanoma ñawre wargo ɓen ko hanki mbaɗano ñalawma hande one kanko wara to leydi Ukraine paɗena Prigozhin ko kañum woni mawɗo groupe paramilitaire leydi Russe mo Wagner o holliri aseta hande o nogas lewru duujal wonde o nangui o tetti wuuro witego Bakhmout o tetti ɗum e oɗo saaha joni wuuro ngo wonno oɗo saaha kala koye juuɗe koninkoɓe leydi Ukraine wuuro ngo noon o tetti ɗum arti e oɗo saaha joni e juuɗe koninkoɓe makko Bakhmout noon ko kañum tigui woni wuddu kareli batteɗi e nder funnague leydi Ukraine o holliri e oɗo saaha joni wuuro ngo kala ina tawe e juuɗe dadiɓe makko o nangui wuuro ngo noon ko sanga midi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Espagne udditen kabaruji men to leydi Espagne noon oɗo saaha kala so yonti e kala hitande teska ko cumuji ladde taw ko cumuji musɗi jokkodirta e nder leydi Espagne ko ɗum saabi noon oɗo saaha ɓe keewi innirde ɗum ko saison cumuji woni tigui saaha cumuji oɗo saaha joni noon teskama ko cumu musgu tawate to hirnangue nokku biteɗo Estremadure e nder parc goto biteɗo parc Las Udus biteɗo Las Udus e nder nokku to wiyete Serra
serade gatta ene nder to hettono noon taskama fodde ujunnaje 6.5 hectare ladde cumi ha wonti ndodi fodde 1.7 neɗɗo honnoɓe guure nayyi tawateɗo e nder oɗon diwan egginama e oɗo saaha joni dongnama gam kay dandoyde pittali mumen e oɗo saaha kala noon koninkoɓe faabo woni sapeur pompier en nana dari doole mumen ponno guila alarba 17 lewru mai gonɗen ɗum nana dari doole mumen ponno gam habde ñippude ɗiɗon cumuji musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiiden to banggue YouTube ko miñumen Seydou Abou Bah to Ziguinchor ko Amadou Isaga Kébé to leydi Gambie ko musidɗo men koddanene Abou Bah ketkimalague jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.